waktuji nogas to ngesa ceerno juurorde ko din waktuji keedi to legal Madina Centre on paami dum ko do e wuro teddugo ngo Madina Gounass ko don woni nyibe dagalle khalifa teddo yebi yankobe teddube ayaw Gounass TV bismillah modon aadi kumpitangal yonti do e sen Gounass TV e titore kaburuji meden e nyalawma asir hankino gasi didi lewru novembre hitande ujunaji de no gasi jowi ko dawol mawgol dawno to ngesa ceerno Alhaji Amadou Tidiani Ba khalifa teddur mo Madina Gounass ngol dawol non todino koko fewti e lappere gerte de tawi kadi den lappere gasi ha laabi kerra jofi ngun jillu ceerno Jalaluddin Ba e nder leydi Sénégal tawi ngun jillu wadi ko yamirore khalifa teddudo ceerno Alhaji Amadou Tidiani Ba ceernajo o e ngol lappul mudum be jottima ko ina tolno e diwnuji nayi e nder leydi Sénégal tawi dum wadi ko e nder lewru e balde nogas en keddima e tiidode kaburuji di e kala aljuma do e wuro teddugo Madina Gounass soknabe be ina ngadi yaade to galle ceerno wadoyde ziyar nobe ginniri dum woni jaltal tawi woni faandare nde tan ko yaade hesdintinde almuda galla musidbe teddube tiitode men nani hay ko wona dum ina somi e nder kaburuji di so odon cabbi e leƴƴande e balla régie min garta e yaccinde kaburuji di musidbe teddube caggal calminali ko jettor kono kadi on bismama e jaccingol kaburuji di sikki ala gonden koye alet na hawri e nogas tati lewru jolal lewru novembre hitande ujunaji de nogas jowi ari yettinde di ko musiddo Ousmane Camara gido leñol en kalino dum e ar wonne de e nyalawma asir hanki nogas didi lewru novembre hitande ujunaji de nogas jowi ko dawol mawgol dawno to ngesa ceerno Alhaji Amadou Tidiani Ba khalifa teddur mo Madina Gounass ngol dawol non toddino koko fewti e lappere gerte kadi non tawi den lappere gasi ha laabi cer tawtorama dum non waynibe e leede certude do e teddugo Madina Gounass hani e ben musidbe waynibe gure takkide Madina Gounass timtol Ousmane Alhassan Sow yadude Ablaye Ba on aadi timminam e o nyalawma sete nogas ɗiɗi lewru novembre hitande ujunaji ɗiɗi e nogas joyi e tawtorede kewal timmungal gila ɗo e wuro ngo ha yetti e ɗen guri takkiɗe Madina Gounass ngari tawtorede nden lappere gerte ngesa ceerno no mbiɗa ni nyalawma hande o nyalawma lappere ngesa ceerno lappere masiŋaji gandi wowano wadde ko hikka woni lawol men garwaniwol to banggue masiŋaji ɗi eɗen gandi hitande foof ko ceerno Habibou mo ceerno Hamtidiane Fass e dental ngal kamɓe gowno arde ɓe lappana en gerte ɗe ewa hikka noon ɓe mbi en jarri bo banggue masiŋaji ɗi e kisa noon Allah newnani en enen ɓesgu wuuro ngo kaldi e joom masiŋaji en e joom masiŋaji en fodde nogas e nayyi masiŋ ɗin masiŋaji woni garɗi ɗo hande lappande en gerte ɗe e Fass Gounass naɓe ñalawma ɓe nangi ko talata garoɗo o so arti wonata gargol mabɓe e ko ɗo ɓe mbalata ñande talata nde alarba o wonata dawol coñal maaja o hay joomen masiŋaji ɗi kolliti golle ɗe ndewi lawol hay so tawi wasde wulde nangue ngue wonko battinno e nder golle ɗe he ko weltare mawde welama wonande menen par ce que ko ɗum ɗo woni lawol gadanol wiyede masiŋaji yo ar dawa lappere ngesa ceerno e ɗum noon an so tawi woni a hetti hen tan a nani yamirore wane ni sa yeehi ko beelama wonanta men hen eyyi subaka o ɗum battini seeɗa to banggue subaka on sahande wonno sawodere nde ene nangue gooƴi ɗi masiŋaji hewɗi sukkat so sukki noon masiŋ o ɗeɗɗo wama ko nangue wuuli ko ɗum kam samori seeɗa eyyi ko gooƴi ɗi toɓa ko ɗum hayso nangue wuuli sa nani machine o pour lappa ɗo ko golle ɗe foof jaadi won hen ketti koye ƴarade won hen ketti koye rusde gerte ɗe ɗum ko konnguri joomen taxi moto en fi kala hande kadi amin dawi nomin dawiranoni on jiiɗo e nder sincuji e foof kala sincu gasɗo taw min kuɓɓimotami min gari mi ɓadima min ɓennino ɗum kadi e nder sincu goɗɗo vraiment sukaɓe aɓe tinni no fewi a mbiyata yo Allah sellin doole walla sellin doole no fewi eyi eɗen mbawi wiide dawolngol kongol gratuit kay sabu wona hen woɓɓe noon kam ko mamin jooɓi ɗumen saabu wona woɓɓe foof métre mumen totti ɗumen taskiji tan ni tan yo jaah eyyi kono kam samedi fof kam ene hewna tan wonde kiloneɓe patron ɓe foof libérata borom taskiji en ɗi foof mbiya anon kam hande min dokki on journo jeehe tan dawen e ceerno meɗen e to versement ala kono ene waɗi hon woɓɓe ɗumen noon ne waɗi hen woɓɓe noon nde wandi ko hokkaɓe moto siruji ɗum waɗi hande min totti ɗum kañum versement ji mumen en mbawi dawde ga hennam balliten e golle ɗe lappere gerte ngesa ceerno gasi e nde hitande hikka aade mum rokkam ha saaha mo wuuri
ko engol dawol woni ko keddoto den ben sagatabe daribe e rewindade golle ngesa ba kanyumen darinoma hen darnde tinde e nyalawma hanki o ngam golle de mbawa rewde lawol ko dum jeedi sababu be compi hen gomu noddirtedo gomu yamirore tawi non woni fanare nde ko darade e golle ngesa Ceerno Amadou Tidiane Ba lollirdu sukara Gunas ko goto e mabbe kettoden mo o yomni ko ngudi makko ko Ousmane Alhassan Sow yadude Ablaye Ba kañum kam ko yettera Allah no feewi no wona seeɗa enen mbawi hande ngesa baba gasi ha laaɓi machine-ngaji ɗi ngari gollama e nde tan ha gandanɗa hoore maɗa hedde saaha 17 heures cikkata yimɓeɓe hankkadi on saaha ɓe ɓeydi sa softude nde tawno eɓe gandi ko heddi ko hankkadi heewani woni hankkadi machine-ngaji ɗi foof dirani signe-uji ɗi ha gasi ha laaɓi ceer caggal mum ceer men ceer Bachirou ari toon habrodiri e dental ngal o yettini konngol ceerno e wonde yo en gandu ceerno weltima no feewi kadi yo en gandu kadi ceerno kadi duwonima en en jetti Allah no feewi en dañi ɗum sabu ɗum ko gila e duggere nde duggere nge ceerno mbaɗen ɗum balɗe ɗiɗi wona hunde wemde kadi lappugol kadi gerte ɗe kadi mbaɗen ɗum e nder ñalawma goto aɗa ko ɓuuri welde lappugol ngol ko yimɓe lappu gerte ɗe ha padi gerte ɗe kadi kanƴe fof ɗe loowa e sakuji ɗe ƴetta kadi nawa kadi to ɗe poti nawede to woni golle ɗe eɗe mbaɗi wune gollama kadi ene heewi kadi wune kala no miijotoɗa eno fewirta timmini noon ko wuuro ngo fof noon sabu oɗo gomo mo kalten ɗo gomo ko wuuro ngo fof sabu saabi gomo woni wuuro ngo fof ko kala leegal ene itta hen yimɓe muɗum enen janti e mawɓe dayiɓe kamɓe kumpitta leegal ngal so tawi dawol ari kamɓe kumpitta leegal ngal so tawi won ko fewja e gues ceerno he kamɓe kumpitta leegal ngal ko ɗum saabi gomo o ko sukaɓe e mawɓe fof jillodiri sa yi programme o hikka no way yodde eno way ngardude eno way fewde anda tan ko ƴettana programme ayi mawɓe men tawi ɓe ardotanoɓe sa yiɓe tan anda ɗeɓe belti kadi en foftiniɓe no fewi kala ko namdi sukaɓe nana dari ha timmi guila e sakuji ha e lowgol essence ha e lowgol gasoil ha e waɗgol huile ha e toppitade machine o beele o panani foof mbimami yimɓe eɗe ndewdi ɗum guila e toppitade alhaali ndiyam fof noon saabi ɗum ko oɗo organisation mo gomo ƴetti no mbiɗen ni nan gomo wiyete ko gomo yamirore kono noon ala leegal ngal ɗo heeruri ala leegal ngal ɗo heeruri ko wuuro ngo fof jeeyi sabu leegal fof ne waɗi ittaɓe hen leegal fof ne jogui représentant ji muɗum kumpiriɗen kam machine ngaji ɗi fof ko machine ngaji dental ngal ko ɓesgo wuuro ngo tan wasata noon goɗɗi gona hen kono kam enen kam nde wonno ko enen ndewidi programme machine ngaji ɗi rendindeɗi e wuuro he ɓe noddu kala mo nodduɗen jomnuyi emin paari ñalawma so yonti komin aroɓe e hayso tawi wonɓe keɓani arɓe lomtimaɓe keɓani arde ɓe wande eɗen mbawi wiide arɓe ɓe eɓe garani ɓe eɗen mbawi wiide foof tan ari en kalinoɗumen ar wonde kabaruji ɗi e joofi jillu ceerno Jalaluddin Ba e nder leydi Sénégal tawi ngun jillu noon waɗi koye yamirore khalifa tedduɗo ceernojo Amadou Tidiane Ba ceernajo o noon e ngol lappol muɗum ɓe jottima eko ina tolno e diwonuji 4 e nder leydi Sénégal golle l'islam ɗe gollama hen no fewi kono kadi lawol Tidiane ngol rokkirama hen no moƴƴi ceernajo o kadi jokkani khalifa o endam e yoga e nokkuji kewɗi cimtol ɗaha Moussa Ba ceerno Jalaluddin Ba wayninoma Madina Gounas gila ñande ɗiɗi lewru octobre hitande junnaji ɗiɗi e nogas e joyyi tawi koye yamirode khalifa o ceerno Alhaji Ahmadou Tidiane Ba ɗum ko gon jillu diine l'islam e jokkere hen ɗam e nder leydi Sénégal o yettinoma nokkuji kewɗi e nder leydi ndi ko ina tolno e diwanuji 4 ɗin ko diwan mo Louga Saint-Louis Matam Tambacounda kame palɗe majji 7 jillu ngu duumima ko ina tolno e balɗe 50 ɗum woni lewru e balɗe nogas yettama guure tolniɗe 117 e nder majje yimɓe 226 mo jaggi hen lawol Tijaniya ɗiɗo gardinama e lawol he dakaji ɗiɗi mbaɗi goto o koto Rosso e Hudallahi Diawɓe ziyara goto waɗi to Madina Uba e lulde fedde andu diine ma duuminode fodde balɗe ɗiɗi to gaari Ali e nder falde Gudiri ɗin nokkuji ɗi ceerno yettino kala beltorima e garal makko toon ɗum ko guila e Kadior ha e Gandiol kame walo Brak ha heeɓi Toro ko noon ne yirlaɓe e Bosoye ha e Fouta Damga o kam eto Ɓundu ceerno Jalaluddin Ba kala ɗo tolnino omo daɗɗa batuji tiɗɗi cumɗi toɓɓe kewɗe guila e hirjinoji e diine
diine he ha e jertinde den gueɗe ɗaynoje ko nonne ceernajo o taw yi bandiraɓe to ɓuuri woɗɗude e nokkuji mabɓe ngam wallidde julɓe ɓe kadi o jokkani khalifa o en ɗam e nokkuji kewɗi ɗi o hewno yettade omo setudino e sete timmuɗo kamɓe kala ɓe garti e dow jaam ɗaha Moussa Ba gartuɗo e ngol lappol ceerno Jalaluddine Ba. ha joni keddotoɗen ko ɗo e wuro teddugo ngo Madina Gounass e kala aljuma ɗo e teddugo Madina Gounass ɓen soknaɓe ina gaadi yaade to galle khalifa tedduɗo to ceerno Alaji Amadou Tidiani Ba ngam wadde ziyara noɓe inniri ɗum woni jaltal tawi woni fandare nde tan ko yaade hesɗintinde almudagal yaade hesɗintinde almudagal hani e ñagade duwaw kono kadi jaggoɓe lawol Tidiani ina jagga hen sukaɓe dalneteɓe alqur'an ina dalne e nden ɗon jonde ɗum noon ko aadi guili e gurdam ceerno mawɗo radiallahu taala anhu ha yetti e khalifa hande o ñande aljuma nogasgo lewru novembre hitande ujunaji ɗiɗi e nogas joyi ceerno Basirou ceerno arti e toɓɓe kewɗe e gurdon batu tawi ɗe jowiti koko fewti e sellinde limanagal ɓuuri tengtude e nder julde nde cimtol Amadou Sambalo jaltal ko aadi e kala ñalawma aljuma soknaɓe Madina Gounass naɓe ene gara juurade ceerno e kala subaka aljuma ɗum ko guila e gurdam ceerno men mawɗo ha yetti khalifa men hande o ewo aljuma nogas go novembre taw ñaƴƴiɗe e nogas joyi ceerno Basirou ceerno arti e toɓɓe kewɗe naftoje julɗo ina ɓuuri tengtude to banggue e julde nde tinnoɗen hen no moƴƴi julde nde ende namdi ko sellinta nde laaɓal laabudda saɗa juula ma taw ɓandu ma ina laaɓi e soɓe ala soɓe comci juuldata ɗi eɗi laaɓi ɗi ngala soɓe nokku juulata o ina laaɓi ala soɓe aɗa salligi saɗa jogii ngantu walla aɗa taami ɓaydi ngantu o ina woodi moyna hanma salligade kono taamaki salligaki nden julde sellata julde nde noon ene namdide jomum ɓonto comji timmuɗi ha ɓuuri tengtude noon e debbo suurde awra mum ko salli cellugol julde nde ko sarɗi cellugol julde nde debbo noon ɓandu mum fof ko awra so wona newe juuɗe ɗe e yeeso ngo ɗum tan woni wona awra e makko to juulgol kala ko wona e newe juuɗe ɗe wona yeeso ngo o wiya ko yo fof wiya ko yo suuro nde o juula ko nden julde nde kadi moƴƴata so tawi omo juula sukundu hoore makko wona hen ko yalti boowal sariya wi ko yo fillo juulde e gon batu kala jinnoɗo nangude lawol senama Tijani rokkama ɓen sukaɓe natoɓe jangde alqur'an karim dalnama mbiye ba signeje mimarak wattani e jonde nde noon ko duwaw ceerno duwannima dental ngal o duwannima julɓe kala ha joni so en keddima edin ɗon kabaruji fondation ceerno Walle Ndiaye ina jokki wadde jungo muɗum e nder wuuro teddugo Madina Gounass caggal jumaji e jamaji e dude alquran e nde hitande hikka noon ɓe gaddi ko ballal ndiyam tawi koko fewti e banggue force uji darnude ɗum e nder wuuro teddugo Madina Gounass ɗin force uji noon ngal ɗon ballal noon yettima e leegal noddirtego Ramatoulaye jaɓɓiɓe ɗin ɗon force uji wondude e weltare ɓe dokkama fodde force uji sappo tawi ko hen joyi puɗɗi golle mumen keddiɗiɗi noon golle ɗe cuwa gasde e vide chef de quartier ngal ɗo leegal noddirte ko Ablaye Amadou Ba kollirɗo weltare muɗum e lomtade leegal ngal kettoɗen mo tawi o suuti ɗin konnguli ko e nder yewtere wiyetede ƴogirde gandal nde Ousmane Camara mbawɗen dañde konnguli makko koye ballal Siraji Nana Diallo force uji dariɗi ɓe jamri ko yo waɗe e bedda kala juulɗo garɗo ala o garɗo fof yo hutoro ɗum ko noon woni e waɗirede ɓe mbima min dokku joom galle ɗo ɗum waɗa ɗo robi nder galle mum wonne kañum hutoro e ko ɗum woni e waɗirede wo amma ko arata ina ƴooga ko ene weltorto ni e no min beltorto ni ene du'orte ni e no min du'orto ni ɗum min mbiyata tan ko yo Allah jaabo yo Allah yoɓ ceerno moƴƴere yo Allah yoɓ wonɓe sababu oɗo alhaali ha wawi yettade ɓeɗo julɓe e ɗom koye ko gonduno ko surtout legar hamtullahi ko leede ɓurnoɗo ɗum ɗori jeeya heeɓi noon fodde ko foddana ko joyi keeɓi heddi ko
ko joyi keddiɗi e ka ɗamina goɗɗum kono wallahi legal ngal haaɗo woni ɗo yonaka ndiyam min ñagani legal ngal sina wona jeɗuni hen wallahi min ñagani legal ngal ne waɗante ha nokku foof ɗo foti waɗede on nokku kadi heɓa ko nokoyel gotal kadi gueɗon goɗɗo nder konne hen e so tawi woni heeɓima goɗɗum hanti so tuttama e nder hen ni hanti ma wel ma won goto fof ɗum yettima ɗum eywa wona e juuɗe men noon woni ko juuɗe Allah e nelaɗo mum e juuɗe mabɓe eɗen ñaaguiɓe ballal leegal ngal ne harjini e ndiyam Allah ne andi leegal ngal ne harjini e ndiyam koɓe gandiyani julɓe ko e koɓe gandiyani leeɗe ɗe ko hay goto wawa yettanade ɗum kono anni e mabɓe kay wallahi eɗen jiyaniɓe eɗen jaɓaniɓe eɗen nananiɓe eɗen gandaniɓe kala hen ko heɓaki ko jeeɗu woni ala hen ko Allah woni hoddirani kono anniyaji mabɓe ɗi kay kala ko jiɗɗa wa heftade anniyaji mabɓe min kam ko noon jiirammi par ce que kala koɓe mbaɗantama ɓe mbaɗantama ko haɗa welti ɓe kalanma maɓe mbaɗ soɓe mbaɗi mbaɗe ni waɗa mbaɗe hen sardingaji mbaɗe hen ɗum ɗo e ɗum ɗo andi ɓen kay jaytirani caggal en keddoto eɗin ɗon kabaruji kono ngol ɗo en jaltat ɗo e wuro teddugo Madina Gounass e o kabaru mo battidortoɗen projet noddirteɗo indépendant dentinɗo fodde pelle 19 e nder réseau mo Tamba ɓe juɓɓinino batu ñande 2 lewru octobre hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jowi e nder commune Doga Babacar tawi ko e wuro noddirtego Sinthiou Alhaji Modi wonno fandare mabɓe noon e nden ɗon jonde ko rentinde nden ɗon pelle gam daɗɗude peeje e rende taaridi ni mbiyen wawde rende environnement darnude peeje to banggue développement woni ñimnude ndema ndumika e région mo Tambacounda fedde hen foof noon rokkama fodde ujunnaje temedere gam gollirde e nokku muɗum ngun batu noon waɗi ko e tawtorede e maire commune mo Doga Oumar Deme kettoɗen hen Sali Ba ko kanko woni président nden ɗon fedde tawetede e Sinthiou Alhaji Modi Ba commune Saliou Ba président comité village ɓaɗete Sinthiou Alhaji Modi Ba président comité village Sinthiou Alhaji Modi Ba mi salmini équipe enda o fof mi salmini monsieur le maire oɗo ñalawma hande waɗa ko ɗo e Sinthiou Alhaji 19 comité o fof woni ko nodda e nder commune Doga Babacar pour ɓe mbawa rendude ɓe mbawa wadde connaissance hakkude mumen ɗum woni yewtere e jokkodiral kisa Allah waɗi comité ji 16 ɗi mbawi tawtorede comité ji 3 ɗi somi jumani ɓen goni tawtoraka Allah e moƴƴere muɗum noon Allah hawrindini en monsieur le maire mo commune Doga Babacar vraiment yimɓe beltima no feewi e ñalawma baɗaɗo e journée baɗaɗo kadi gandal kewgal dañama hen heddi tan neɗɗo ko wiita comité ji ɗi yo ɓe jogo engagement kamɓe fof ɓe jogo engagement goto ɓe jogo anniye goto ɓe jogo miijo woto ɓe jogo pellital gotal beeli ɗum ko fuɗɗa ɗo e commune Doga Babacar beeli Allah nawra ɗum yeeso ha yeeso sabu commune Doga jogi ci e temedere walla ci e temedere pawɗe joni so taw woni ko ci e 19 cuɓa comité ji darna kala comité okka ujunaje temedere ganden ci e keddiɗe ɗene e ɗe katonɗiniri dañde ɗum holnon ko takata ɗen ci e daña ɗum ko enen ɓe ganduɗa en dokkama ha en dañi enen jogoto hen darde tinde jogoɗen en pellital moƴƴinen golle meɗen ɗe so en mbaɗi noon tan ko ci e goɗɗe keddiɗe ɗene kamɓe kadi ma ɗum waw yottade ɗumen kamɓe kadi ɓe daña nafoore wanno dañƴen nafoore ni kono neɗɗo so rokkama fewnani monsieur le maire woni cuɓotoɗo ceeɗe partenaire o woni suɓotoɓe cee janggo ɓe mbawa jogade miijo cuusal wawde ƴettude ɓe mbattoya to saare maɗa hunde so a yii Sinthiou Alhaji caisse ariɗo forage ariɗo sarden ariɗo gueɗe goɗɗe giɗo ngara koye engagement yimɓe ɓe jii ɗum saabu hikka min jaltini 500 000 ujunaji temedere min coodi matériel pour rokkude saare nde min jaltini hedde 1 million pour rokkirde awdi aynaɓe min jaari toon min coodi jamde holko taki ɗum fof ko pour min darata caɗele gonɗe ɗe e saare nde pour min mbawa safrude ɗum o école ko baɗanaɗo courant ko comité o dari yoɓi damande courant o ko comité o dari yoɓi damande jamaka ɗum koko saare rendi kala ko saare rendi comité o ina dari hen ina darni hen koyɗe muɗum fodde fof ko hunde foti waɗede minen comité o min daroto min jaltina min mbaɗa hen pour min mbawa ɗum foftinirde saare nde wonno ɗum addira ko pour ha wuro ngo fofto musidɓe tedduɓe ko ɗo min tongi kala ko yewitino e kabaruji ɗi dokkodiren aadi e sahaji goɗɗi guila e juɓɓuri kabaruji ɗi ha e yesso ayaw ngo ko musidɗo Ousmane Camara guiɗo leñol heedanen to régi ko Ablaye Ba yadude Ousmane Alhassane Sow yeɓiyankoɓe tedduɓe aadi o ko sahaji goɗɗi yen gone jaam.